الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم باو الحمد لله غوليت الله جانتو سيدا فوجي دينديدي إذن ناسن دي خطبة منهم خطبة منهم هند تايم منهم كموضوع بمعنى وفي سطر دي sabi je sottirde dambude giiteli din wonde nge yewtirde o khutba do tuzur ko o yam urtu wattande ila nulad maati anan naziru al mubin jenna saadu modalen be maati burna da maki anan nadir mi zetti nay wa anal bashir mi banginay ko mi halata yani ko duwete islam wal bashirun nadir ko weltinir gol kugal mokyal al janna ol benira kugal bongali te ko dum allah jippinir al qur'an wa atrinul akhir khutba on tarikh ande mo'ina nen ko sappo e go jena ya buru 2015 dum hawri no gay je sabbor du donkin ulure temen ne chapanta te je go fergo annabi al kaba'ir allati tudkhilu an-nar idha lam yatub sahibuha zani junubaji ditawata kala jokkudo din ha mayde nan tawi mo e majji o tuubaali yo ando ala pilaasi gadarngal sinaka jahannama yo Allah dangu en be maaki no tawa e dum go tarku salat salagol juulugol innahum paaka e julde julde o piliyeewal tawadun e piliye je din al-islam mo yeddi ngal piliye wal hara ko o tewi do hara hi mo jippina jipporde kafiru billah nulaga maki awwal ma yuhasabu bihi al-abd hiya salat o jiya don adete visite de kadarngal o fi julde makko den engo bilat bo bilama shiwaha fi julde den visita matawa mahinde selli hinde mo ini wano cerno jo makirani en joni kawaju adi mimmi arde kam mimbardo fi de julde ema ke hubila maasi waha kala ko wana julde e dewal ko wanno Allah darata o jonnay on tigi baraji mud don alhamdulillah rabbil alamin ya Allah mo'inan nge julde men be ma ke wa e guddat sitawinde yiltidama mana de jonnitama jommayre rutta maasi waha odo on ko hulbini ko si hajju ma moddono si korka ma selluno si dewal ma luttungal selluno haajo Allah laay ba tun julde den bonirima hore manan kumma kum boni ya Allah dandu en nun katarangal donc nde do ko de tawande e njani zunubaji mo accinde inda Allah mil ghuyub ka andu do ko wirni
ba'da syirki wal kufur ba'u syirku eke feraku alaku hulmini wa tertagul julde salo julu salagol julu gol goy nun fayta kaina noma wole de fi mudum mo julata no anda ala pila kadangal sina jahannam na on no woni ko ma pine on do ma pina e ko ma pine en ko aya no ton mo anna dalika suratul maun wailul lil musallin wailul lil musallin na tay jahannam juulobe e allah akbar e no on bini on juulobe na tay jahannam Allah dali kono na juuloobe fu fa jota ngi ni wor kan ko ay qur'an wailul lil musallin alladheena hum an salatihim sahun sifa haram dawa kan der julde makko considera julde makko den ko julde fina tawa o te fa ko no julirta yo salli ko tum fi salli ki fina tawa o jula julde fina tawa salandi ko ko fi hon nun julirta wa inna ma inna wajadna aba ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun men tawno nene baba hino salli go jula men en kadi meden salli gade men jula e a jangi non finde julde a andini ke fi mayre o oy ko ber ko mi tawru na ma be anno golla kon ko ber dum mi maniti e mayre e ka wajati ga bu anaji wailul lil musallin alladheena hum an salatihim sahun sebi anaji kon en joni sefu kartie on kon dum woni hikki do e lejo bay ma innan ko gorko didabo ma tata bo sen jetti chef de carré on en considérimo en jetti chef secteur on ara ko chef carte on ira jilo salis ko on woni gorko tata bo en der gouvernement ji fewndi chef carte on nodda enna mi no fala jama on do hande fana har hida kale otoma hida wadde mécanique e chef carte on de non note imma da don direct ya ha kama sonna jongin na yo bandu dia lotola itta jonci mekanik maati ndara jonci la baati wattola ndara parfum wuji toda en malan ma konto on nge sena de wenne anda se kartiye no noddi on se fu kartiye kanko himo meriti jonci la baati wada di parfum bainama antuma arata julugol anani no noddine o ya sortor non kale otomada salli goda ya da din chonchi ma mekanik feuto ya allah tilka idan gismata dija eska andi mo wanda feuto de do o inni wal musalli yunaji rabba julowo o gunda gol jomi ko makko ne yawde angida hannindini sefu kartiye ma watta gol chonchol la bangol parfum wade kono a handindina e taguɗama tagi kammu tagi leydi waɗugol coñcol moƴƴol to marata gundagol mo tel kay dan gismatan dija woni sen doore oñinde ko ɗum waɗi jultane nde jogui ke ma ana wo nde jonni important wo si dayna fina tawa nde juulira komi juulirta ko ɓay allah farni julde am wa alayhi sartiji timminɗi fi julde ɗin fa mi heɓiloto simi mbaɗo juulugo pesike ko anni allah woni e gundodirde jabbaru samawati wal ardi allah no itti malaikaɓe ko ayni angi nde julde ma sa hoyni fi nden julde allah daali waynul lil musallihin alladheena hum an salatihim sahun o wetsindi ɓeɓe considéra julde nde ɓe considéra al musalliyuna ji rabba wonde juulowo ko ki allah woni e gundade ate fa kadi ko honno wonɗa e juuliroyde puisque julde ma nden de feƴƴa fina tawa ma on korka ma kam feƴƴa fina tawa ma on saabu si tawno hiɗa considirno korka kan en tant que ko korka ka allah farle ma
na fi atawri mawbe mabbe no horde ko dum horirda apere sumay awana no juldo wonno juldo su sumay ara no ko juldo no wonirda juldo fewno sumay eno apere sumay kada wona ni mamon juldo mela wonda juldo ko sumay se sumay may na juldo hande kada teske ala iltizam mo jogino raun fewno sumay fewno sumay hari apenata fewno sumay hari awujjata fewno sumay hari akansata fewno sumay watta no ko boni ko fiu do wadira dum ka julda da presu ma piske na korka anda ka farlu ma ka wonda ko worude ko korka fina tawa piske atay ma be ma ben no horude ko dum wonda ko awoni muslim geografia an awoni juldo geografi piske min mi daw ma ben no wadde hunde kari min kala wadde hunde ka na ko tama santari ke yeso Allah kadar alladina hum an salatihim sahun walladina hum yuraun bembe no yino wayamna unal maun besalora ballor wallitor koy hara ci kawtal malu be kama denirde hara inde kale dan ki inna ala naam an ci andawi da wonde bombe a inni bay ko be bombe awana e bondo mo je ko tako be wo kuma be wo do wona bombe wo do wona mo jube fiyo societe o mas en ahsantom ahsantum li anfusikum si o moƴƴini ko hoore mo moƴƴinan ɗon si o waɗa ko bonɗo an a moƴƴi ɗum lorrata ma bonki makko ki ñande ko ñande dargal fe ko maake awa aran ɗum ɗum e zaɗi sunubaji naateyɗi banu adama yiide ko si on tigi juulaali yo allah dande masiba angal juurugol ɗimmu ɗum manɗo zakat ƴentini zakka salorowo jakka zawdi mum zakka no mari noneji ɗiɗi ɗo gandi e nder zakkaji nisno lintede ko zakka pawi e mum kon ɓe kol ɓe konta e ɗon zakatun naqdain zakka kange e kalisi kange e kalisi zakka kange e kalisi harana ko wona e hutorede kon masalan na kange mo debbo on ɓornoto on wona kalisi ko tafi jawoyi mo ɓorno kon kono ko kange mara ɗum no stoka kobor forjino ton koɗi tew kange koɗi tew kalisi ɗum no banka nder ton ittetake zakka allah wi ɗum noon ko minal kabair sa ittali zakka ɗum ha adaroyge yeeso jooma ala pilasina yiide bismillahi rahmani rahim Allah daali walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda ɓen altinoroɓe kange e kalisi wala yumfiquna ha fi sabilillah hara ɓe ittata haqqe allah on e ɗum fabassirhum be adabin alim weltinirɓe wonde ɓe naatu e jahannama yawma yuhma alayha ñande ɗum wattoya mbembal jandi allah daayina kange ma on e kalisi ma on watta jandi ɓaleri ƴetteɗa an jooma on kange e kalisi mo ittaka zakka wallineɗa nder ton taggideɗa e mum ƴetteɗa ferreɗaɗa noon ka yiide jahannam allah daali yawma yuhma alayha fi naari jahannam ka yiide jahannama fa tukuwa bi haaji baho fa tukuwa kon wiyete tukuwa ɓe paase ƴette waɗe feeruwal ndin on kange e kalisi jommum adde walline malayka paatam wono paasirta coñcika allah ɗo naani woni woodi fillante fattu quoi donc o kawwi sawbi ko haala arab goɗɗon lanɗanima maga tafal on wonda wuude innama o kawwi sawbi ilan paasude coñci anndi allah fattu quoi ɓe paasire biha saabu ɗen jawde jibawu hom tiiɗe ɗen wa junubu hom e becce ɗen wa zuhuru hom e ɓaɓɓe ɗen ɗum ɗo fof paase tigi tigi on allah wi tum ɓe paasa no goɗɗo paasirta coñcol haga ma kanastum li anfusikum ko ɗum aldinonno ɗon fadugu ma kuntum takni zon meeɗe ko laabino ɗon hiɗon alɗinori on ittali zakka e mum ɗe ayeji ɗo ino ka suratu tawba capantati e nayyi capantati e juyi
mung ko tawag ng kabae. Tatabundong at zina. Ala ko pon na tasosyete buri zina. Ala ko halka tayimbe buri zina. Nula tamaki mata fasa zina fi baljating au fi makaning illa wadakala fiha maradu ta'un. Wo zina sa ko ta ko ender leydi siwana Allah addi e mayri nawnaare burde ponde no inne maradu ta'un. Baawo do non benna ko nawnaare bade hande wana bade hande ko nyabbuli importati nyabbuli halka e dibanu adama onun Allah addi rampila sam bade sabu tafassi zina ender leydi. Allah subhanahu wa ta'ala dali wala taqrabu zina wa tanfaddu zina innahu kana fahishatan dullati ka bononda wa sa'a sabila ponila wal tawa nayum satul nafs al muharrama ittugol wonki horminaki wonki ki itali wonki wana wonki beuki harayno dua warede wonki beuki ontene en jangi alquran bona angal tasi konde lordita gore nooji hakkinle rioje ya allah donda yo baade wonki ya Allah dan du julle foyo baade wonki kono ko wonki yonki ko wonki honki du'a ka yobede bismillahirrahmanirrahim arenge suratul maida annen ko wonki honki woni yobetaake Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala innal ladina yuharibuna Allah wa rasula ben dartibe sariya Allah on enulaado ben dartibe sari Allah enulaado ben yimbe dartibe sari Allah enulaado kono ko aya on adori innama jazaa'ul ladin ko woni jotti ben yuharibuna Allah wa rasulah dartibe qur'an darti sunna nabi josendo wa yasya'una fil ardi fasada do wona ponno be kalijo ara ko woni golle mabbe kala dole de be ko bonno golle ndimi wadde ta dole holle ta dole mabbe alquran wo kon an yu katta joddi ben ponde de wadde de war ko bombo aw yu sallabu ma be fete aw to gatta ay diam wa arjulahum min khilaf ma jude koyde tajelu tol wo ko aw yum faw min al ardi ko buri fandu de ko batto ko benade kaso yum faw min al ardi yum ko bawdo hande yum faw min al ardi yum ko fira ko na ko mo kaso wala mo kondani amo o wade won te wati so njangi qur'an on tas kike on tawai Allah yolli der ton aw fasadin fil ardi ma wona bonno wakaleedi chondari ayeji no artongiri e der al qur'an al qur'ana firi am fatadin fil ard wa inni gujjo ko tawabe bonno wakaleedi to nyowo ko tawabe bonno wakaleedi njula ko bongu ko tawabe ne bonno jun kaleedi wadu golli wadu ko tawabe ne bonno jun kaleedi lando bonno laamu ko tawabe ne bonno kaleedi nan ko ko al qur'ana wudi jo anno modo Allah tigi wi kondanimo amma wonki ki ittetake ko wonki ki bonnata kale dido wonki moccinohi wonki julki Allah dali man gatala nafsam bi ghairi nafsin mo itti wonki harana wonki ki itte faka annama gatala nafsa jamia waita ko himme fopon tigi wadi wa man ahaya ha faka annama ahaya nafsa jamia na wonki wo woni ittetake ko wonki moƴƴi ko woni ittetake amma wonki bonnuki wonki halkowi leydi nde
Allah ina king itata aya burana patwa maida wali kinno itte chiki nangama e hore konnere makki kono masti bongon ko honto nde mara dole nde mara ha nde nde ko jogi de ngaje mayre ko sufure wali bannen jangane mo yasi sinjula jo fala ma haju mu yomoddum nodde moje nodde talibabe jangana mo alquran silando hulino fala hebude o nodde o jang joma nodde jangana mo alquran o don jogi de ngaje ne amma ko de wi wade ko e ko de wi ajje ko e ngaja kaydo yo Allah yirmene den sabo annabi o wi jowi on akulu malil yatimi zulma ko nyaamu gol jawdi al yatima e hore toñe dum ko tabaadu na gani junu baaji li gawli taala innal ladina yaakuluna amwal al yatama zulma innama yaakuluna fi butunihim nara be nyaamo be jawdi al yatima e hore toñe ande ko be nyaami ka deedi mabbe kon ko yite wa sayaslawna sha'ira be naati e jahannama sibe mayi be tuubaali be jonta ke on jeego on e njani zunubaaji den tawaadi e naadooji jahannama si on tigi tuubaali adda sappuho birrijaali ɓiɗɗo debbo nanndinoo e gorko ɓiɗɗo gorko nanndinoo e debbo ha akhiri zaman iblis wala subala kadi sadaka alay iblisu zanna sikke iblisa den ma faale iblisa on gongi e tagoore ne tentini nguusaman nguurnen no wala kadi sadaka alay iblisu zanna iblisu gongi e hoore maɓɓe o wiino wo ko an yo Allah ɓay tun a halkirilan sago adama ɓiɓɓe annabi adama ɓen kala laawol feewgol ko woni mi jooɗanto ɓe Allah ñannde darngal dari wala tajida ka ɗum sakirin a tawoyta ko ɓuri heewde maɓɓe no yettuma laaɓudanna lahum sirata kal mustaqim mi jooɗanto ɓe kala laawol foccingol kala laawol ngol alqurana e sunna wi waɗe mi jooɗanto ɓe ɗon minna tan waɗɗu laato ɗum puisque cheytani wi présente ngimo ngin ngin faalaka tiina cheytani wi présente ngi iblisa ngin e hoore balore nden ngin faalaka tiina ngin ko beleeɗe muɗum jokki jonno sa jokki ngin hara an kadi ko beleeɗe ma jokkuɗa hara woni sago iblisa atta sabbuho birrijaali nanndina golle worɓe wonande rewɓe minal kabairi l azima tasabbuhu l marratu birrajuli gor debbo si nanndinike e gorko fillibaasi ka coñcol kalabsel pantalon ɓornagol pantalon awel koolan ma ɓorno coñco e hiidu koy wa kullu libasin tahkii badanal marra kala coñcol hiidungol tawngol indikay ɓanndu debbo on tawngol indikay ɓanndu debbo on so a faala ƴettu basan bama ko so a wattike mo tawi mo hiiɗi ɓanndu ma ndum indiki ɓanndu ma ndum yaltini enndi ma ɗin hol coñcol no harmi kadi slam a naata e jahannama sabmalgol sa san san cultur ko minal kabayre ñandinu baji mi wonne yewde fiima puisque probléme social men on enen hiɗen felliti mo ronndi en kaamilu en woonday si goɗɗo woni juulowo goɗɗo woni hoorowo si ɓuuɗi heɓi ke o hajjoyi goto a tawi ɗo na bir musilima yes nayi o musilim kono na ɗum fottu wiyete l'islam koko woni l'islam ko gonɗe arde mum odi woni l'islam fi on ɗiɗo fof ko négatif jini ɗiɗo fof ko Allah wi faalak kala ko Allah wi faala kon sa waɗi aduma ko alaye ko juulata puisque julde ma nden arende ne faalima Allah daali alquran inna salata tanna anil fahsaye wal munkar julde ma nden sinde jaɓama si tawi ko julde nde Allah faala nde wonda juldude julde ma nden na julde finatawa nde dandete ko Allah faalata kon inna salata tanna anil fahsaye wal munkar kono si a juuli nde dandalima ɗum andu ko juulinkinagol waylum lil musallin alladina hum an salatihim sahun kalabsil pantalon ɓornagol pantalon debbo hara no hiiɗi awel koolan
ma barna kol kola har so antin fa la portade ko gorejo mun notata wallimi gorto kum pantalon nga ake ko kum ni wa kullu libasin tahki badanal mar'a kala chonchol tangol no fenni ni bandu debbo on non ko jahannama suti so tuba li gawde al salatu wassalam sabu ma ko gonnula do tedd mo ala jangi kisse woni mo an ibn abbas bay ibn abbas fi radhiyallahu anhu ma la na rasulullah nula do hudi al muqt nifin min ar-rijal worbe nandindini be rewbe wal mutarajjilat min an-nisaa rewbe nandindini be worbe wa qala abu hurayra billike la na rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ar-rajulu gorko yalbasu libsatal mar'a ogorno jonki debbo wal mar'atu debbo talbasu libsatal rajuli ogorno jonki gorko wa qala ida ma ki fay kan kunula simfani min al-nar yimbe diru ko tawade yimbe yite lamara kuma mi yalbe kaljan daw mum ma hum shiyat kadina bil baqar yadribuna bihan nar yimbe inna min jonna sharia ibe jogi karawatiji ma bedoy haray ko nande e bokkitorgol nagge mana bukkol nagge ko woni golle koy bedoy mangol bukkol nagge ko pirugol aaden kimmojo mun yadribuna bihan nar be pira ko yimbe e na tal janna dinara be tubu den golle don yotte kanje ma be bonnare ma be wa mi saawu ngarewbe kaatiyat ariyat mailat mumilat rewbe holtube holbe ina watti chonchon men a chonchon peske chonchon go surra subhanallah akhir zaman ana ngenda wa zaman turki allah la dande mati ko ma yo allah dandan en kadi o danda en o dandana en on woni o dudeta gore den no sikku de joni kala luwa mo leedi mo ini wallini ko woni luwa dando yo on makatar ngal la ko lan danda makatar ngal ko luwa mo allah wadi kala luwa tawdona allah wadi mo ada do eta kadar ngal billah allah ala ta dir ka kata iskena luwa allah kala luwa tawdona allah fala ki mo harmi ni kati don ngol don ta problem ta gore ne joni penal jondi ngangal ko mo kala yo wad ko fala amma ko allah fala go to lan ta ko fiir ko buri dum hol benade sede ko jetti do joni chonchol islam tawana chonchol hiidu ngol bal ko chonchol ngol haya ko ta ko mo bandu hollata bandu makko nu si wona yeso gom e newe den dibe pele teppe den ko jalete do ben no wi o do hoti so no babba ba wadete na waade modar wi ade modar no habba kadar nga dan ko modar no idan hatu mo kadar nga tong allah habbi mo tong ngandi ta ko te modar arana modar ne important be maaki ko rewbe holtube holbe ma ilaatum oñotooɓe e geddi momi ilaatum naa ko ɓe oñotoo ko woni ko aani ɓe ooñina kadi mukriyat rewɓe hoɗeeɓe worɓe no waddi coñcoy hiiɗu koy no feññini en ɗi muɗum ka kene hino wujo bar feñji tawa hakkunde ma e majji 500 metres nana ar annde ko uurata kon yo no awa parfum welɗo no uura ɗo ɗum fof ko zalkol rijal poɗugol worɓe ɓe ala iman selluɗo alpulaade makiri osonna hoore maɓɓe kaasi kaasini matel bakal bakt koye maɓɓe nen no waawa ƴuugeere ngelooba almaila ooñii ɗum la yadukolna al janna ɓenna ta al janna walla yejitina riha ha ɓeɓata hen do al janna sinaaɓe tuubunde bonnoreɓe ma naata al janna allah no wari ka naadaat ko naada al janna ta naaɓe fay allah naa pijoo afa siftum annama kalagna ko ngabata ko anna komi layna la turja on on sikku commen tagiri on ko fijugol wonde on hotta ka dar ngal ko ton allah tagiri on fiimum o hoote giiteel jeɗɗi ko dambude majji on wonde nge yewtu sottirde dambude majji on wonde nge wani hutuba men on hande fiyo jama on wattan ilay ko woni e guerde ko jeeɗiɗi e jani junubaaji halkooji banu adama koko fewndi hannde attabarruju min mafatihi nnar no tawa e saabije yiite attabarruju ko ngun zamanu feeñani en debbo feññingol hoore muɗum min mafatihi nnar
alladhi yastawjibu al-adhaba al-alima wal-khizya al-adhima dun sabin bina ilatta molana de sabin bina yita musunge at-tabarruj ala kusura te bandunu fappuna yaldina eken laaru namma tanin alla namma dalani no sonna be nulade men ono ye burna sonna be nulade jette chonchi dina tan wota on fenni hore modon wala adil islam on debbo fenni reno hore mu islam on ari holli on debbo ko bandu mun dun suude hay ka julde alla be bandu man fenni be ceddi mesala fala ka julde man en debbo ka julde sa wawni onani kira julde fala ka julde man jonno ngande ko buri jogade jawdi ko debbo yimowo ama harano webi tan o worbe ibe jogi ton kadi ko inne te ko premier ministre de la pays premier ministre dum ko honno gerdete ko yaagol yo worbe jodo webi to ko ya o webi to ya haya du bungo watta chonchoy hiido ko be kamera be filma dun nabe fotoji din edi wade edi edi gashi jange analyse ha be yaltana don jiwo be na ko on premier ministre on ko fi hombo mi do andi da andi mi wolata hoppe da ngande on ko fi hombo premier ministre ko fi hombo an mi da andi mi do andi ko ko ni ko no ni do tron ne wor ha ara yo ara fal ci premier ministre wal khizya alladhim li qawli ta'ala on ngalla harbin rek ko sabu dalu gol makko wagar na fi buyuti kunna o dalan ni son na be nulade be woni ka ciudi mo wala atabarajna tabarujal jahiliyati dula wa ton fenni balli mon ding won rewbe adil islam fenni rayno balli mon ma wa no hefer be fewndi be ande be haja kaydina fenni taballi mon ande ko juldo adwa ka tewta don de bo kefer sitay ko juldo ande dina maka بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Assalamu biluda wa dini lakli dhira wa ladini kulli wa laukari al-musrikun Ibadallah Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ladin Khutubah ni mohon fahim Ko khutubah koto Nane kuburno joga di bone Edir khutubah aranong Ko serdem piji Inno konta piji hulbi nidi eden arde khutba ni mo tawon ko kanko buri hulbinade edi khutba arano objective men on e fidi khutba je ko yo jama on nandu na mere adira aduna ko yo jama on nandu so on wadi qur'ana pecce tak pecce di dendar aye je alquran ko consideri wo ko huldo al sen jetti alquran en wadinde pecce tati en taway pecce didi ayeji alquran ko allah consideri wo ko huldo allah ko woni huldo allah ko tertido kala ko allah wi faala ko wete taqwa kala ko allah wi faala ka mattito da kala ko allah wi wad wada ko wi wada wada acca wete ko allah taqwa ko allah on wadi ka suratul baqarah kafi sumaye Allah dali kutiba alaykum as-siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum taqtabun fi urant fi urane ko Allah faala ka ko agi sampul fi urane gol ko Allah faala ka ko musi be julbe Allah o kien haqille yo Allah wawne tasgor golde sen wawne sen wawe tasgor gol haqille men enele yanguta ko kangurnda men kono problem on nandi baytun hakkille den sitas kike colonization experience ko banu adama on jonna kon siminni colonization de experience wanatele makabangal portobe bentum
o portojo gaño dina tentini dinul islam o kolonizmo do ha kolonizim busama kon o kolonizmo ma ha koloniz hakille made tay hakille made wawata hettade sabu kanko jonutude hore ma o jonutude ma hore ma wo o innay be independant wo tawde o gayni jogade ma hakille den abrama den kon ko kanko sinki demokrasi on amin ba piro ngon wadi taw ibale be no suteni yo amerika on leedi wotiri bela jobe heba independant ma be tawti gero be tawai gero gero be wara buy kambe bale ben be skiar don andi porto ben e fa no kala bale je heba independant ha ka woni andado dun no rema ka jiida bale jong na yo hetto amerika ko makiro sodal ko lutu wonde makko don andi mi don wonande am do ngurna andala Zaki Jackson ko kanko woni premier opposant tawano do ka hedgol democrate ka Europe Obama won do kono eske for to be newni yolam bayla ma gol baleje tour mu ngewti amiret ko Jaki Jackson be jet balanni ka ko Barack Obama mo bemmu ye hanki amma mo ba mu sodano on mo mama soro mu sodano on be balallam puisque pour e matudo matudo lam ta bullo ambe jontu de mahor no ko ambe jabi hakkele nyande ko non bay bale ben tawti mo kapiro en jonna on ende panna mi hettina on jungo porto mi yaltina on de colonisation porto me o je jontu si don mo jindu de der amide wilaya to jinin o wada den hakke nyande ko hewti balejo no rondi donga o gari batrim on nan tembe jikku makko o ni balejo njaw balejo njel rawtri donga ngala jabi jodi ka julla ne jetti donga ngal rondi yalla dan den hakki jabe de yakki jabba mara belbe simin ni jabe de hakki rona colonisation por compte no wodi colonisation wa hakki lo ngadi por compte on jabu ma hakki le den kal islam tay ngurna ma wa ta men minade kala kami meda ko yo tabbe biske ko Allah hudri ko woni wo kono si hakkille maade ɓe jabnu ɗe hetto yalten on colonisation foti koya mo colonisation immorde julɗo foti koya colonisation immorde kemero kono a hettaki o Abraham Alen ko darimo kamero walimo rondi mo nder kander oto oyimio soforon gari soforon gari o yeƴƴitima ani pourquoi ida rondi e nder ida e nder oto o hinni pullan on wiino jaɓede hakkil moƴƴa yalla tan ɓen jaɓede hakkil o hakkil woni fi banu adama sa nani mummunte aaden serti ko de hakkille siɗe jagamara ko a mummunte ɗute ara anda oɗma soyti o jaɓide ɓenni pullo ma wino ta rowtir ha hewtoya o hinni o wino simi rondi ɓe nami rowtir ha hewtoya kowa joni noon hay fimo e nder oto ɓay o ƴettirino aade pullo makko on ko yo rondo dongal ngal ko nurondi mo ngal mo nder oto hakkille jaɓama ka jaɓaka woni colonisation des esprit yo allah dandu en ɗum ɗon probléme mo joguiɗen on 90% e probléme mo joguiɗen on ko jaɓede hakkille ara hakkille ne wata taska artin kam mi falno ƴetton ɗo 50 000 jonno sonnamo yo yaw o sooda mafiji mbiɗon mari jama no gasa hirson beeba ma hirson nagge o daara ne serdi ma fedin fof o waɗa ɗum ne inne positif o waɗa lamnam o waɗa basalle o waɗa kala ko waɗete fiya ma fewi ure wi mafe ngi jippine wona joni hewti senndugol himo joguino ɗon en tum bonaneedi mum no kon kon ara ɗon ha ko gayna kon yaltina ko allah jolni kon kon ko waɗa ka nder mafe toon coray coofe waɗa nder toon coray nene makko la ilaha illallah o bonni mafe ka o bonnaɗi comme ɓe ñama taw mafe ɗon ɗum ɗo ko négatif wiyete ɗum ɗo ko négatif wiyete saabu coofoye boobo toso koye perdini 100 000 mafe o hibbete ka hibbetake si a juuli ñallal ngal fof
a hori nyande wo nyande a wadi gasara ka nyande wo nyande a wadi kala ko banu adam warante kon sa terta ko goni kon Allah fara ka eske ma songi ba ma sab ko fina di ma ko ko negatif ko non ne bon de positif ki arten kala ta ya ka docteur competent ko en ma visite yetta goddo mo takka ka be jama na ina fof fofa ba bi dali o yatna resulta ko an ma ko hunde kare nanguma o winda na odna si ko docteur competent on odna ma ta so de le keten artia tawimo ko en ma de do a yetta dum bim yetta ne do nyalo ma yetta ne do kiki dum ko positif wete kono en ne tetta nyama ko wota nyamu landa wota nyamu maji wota yar kafe yi wota nyamu ber dindo ko negatif si tay woni a nyawndori be da comprimer je ha denni sa ajjal ni da negatif je naw normal ni ngir tata o ni sallay ni hulela ko bul tan ko na fata ko so nguli lan de mon de mi jaba ne so ngula na ko de mon de na fala o do wari Allah hawri Allah hawri ni sawaba o wada sawaba na ko wa o wi wo sotter de nga yi te ngen ka di shaabi je chapan e nay ko bone ji chapan nay sotta tak jam ko yi te jeedi di mi no mi la ko ngi to peske mi wata sar di do dun do to ko jabata o wi wo de do sotter chapan nay ko kafa de hakunda wor be rewbe awwalan ugul walidain jaggam bol ne ba dem mon do ngakulu riba nyam bol riba tammo no akul mali la tim nyam bol jawdi al yatima wora ton na yo ngal tidi bu fana ande al nabi ten tin sa fini ha penu la do jo yo ngal zina wal bol zina ge go on surbul khamri yar bol bere ge di don al qabar al kibar wal faqr wal khuyala mawnin tina gol e kungu gol e nyaaju gol je ta fi on sahada tu zul sada gol fana je na yo ngal bu musanat tukku gol sahido wa adamu ha tak fol garibati wal jara ko buri wol binade tukku gol sangido o tukku gol adem padon dirado ma debbo ma adem debbo kawtal je ma de zanuka asaduka illam ta'khudha ya kutuka dengal mangal ko butori ma sa joka tingal gal nyamete ngal lutne te kajan rem dengal mangal Allah subhanahu wa ta'ala ka tele mazina bay zina on ko yittu on ki sinar ko mojettale mojettaka Allah wi mi fala ta yon wulu firu ki wona hara ko nayo nun dube yiri dun don gita mon yiri kam kara bongol no kambe tindore ndax on faw yido yiri dun gita mon ne jadro dun gita mon on saati mi ne unay wulu fi zina kono si wona dun kala wulu fi zina wadan yala mo pata chapan jira to ya donc yeron tangal manga iya yin beno ya da anda ko on be wadi sikki tara ni ne sina ko bon be wata bon de wal manga dengi ma bon gi anu yengi bon ni ma de wanga no tawai ko na da ko to jahannama tawai sa ko sotto wal yite tukku gol goddo hakunde ang Allah mi jangu e deftere den ni wandema sai pai kum no ya baida ai pai kum no ya inna e a kum pai kum nan de modi kari wi kee sa no na modi kari woni ne modi nena ma modi kari ko kawta tu ma ko ni tan nena la ni tu inna e a kum pai kum nan de modi kari wi kee ma kum nan de modi kari wi kitan de billah wallah si ko alquran woni nyaawore ni na wala te pata chapan jera sam go ko ngol fis ke atu kine na ma yo no si tay di sariya ji anda a de no fubbo tun e majjere wono de wono annante mo nagge majje der bae ma e der ngesa be nduma no nyaama tun ha may den taadu har ko hore dum wonna de mar dewal ala mar a dewal ko ko holor taadum mi e julugol de ar ko julugol a faati suure kadi juulay tay ko julde fo woni ko nafata aade faati suure men juuli o woni ka tribunal wonde ma nay juulu ko bandiru de pilasa bandibe ya wara bo do yetta mo jawdi ya juulu ko aade nyaaway no do mon ko aade ilmani mo maratina me woni me bon ni juulde
arno be war golle mamul husayn ben kat juula yo be noddi nayno be juula ne kere ko julde wo woni julde anno ngi dama en gurna maada mi juulay ye juulu ko hadi daara ko ma gonna maada ko jonne ma positive har dewal mangal Allah jaban tingal ka tan joktora hunde ko mangu joktora bandu ma joktora mi wani bo si o julde ko julta ko ngaba en jaban tan mo fo bonni julde ma are bonni ma awuri dubi capanne jeego itta non dubi capanne fijaade tay Allah no feewnuma capanne jidan ke candi way na capanne har ko jidan ke candi way ko won gurdan da onti ki yata tugor inna ye e talen ka de ngata de watta yata mai onan ya am ka julir de en ga tubi no gay tay bi balde ha ma na dubi capanne ta tay bi balde ha on waɗa de wal capanne ko waɗa no de wal deske ko anna jeyno ma on saati ko keccuma nguyda yeyde ngo iblis jawan non tawande julde ma sa sen analyse yo nar ene jogino tan analyse ene julde e ndedde bi capande je ko lere ji julu ade julde pay wagutu ko juuti wako juuti sa gunni 5 minute ka wagutu goto sa ki diga taw ta ko baaw ko ya julu julde don to hocco jun kaaba ado na woni imamu jan imamu je feewu do ha en non do ben imam en ga makka dalle ko beske ko don tori hokkude kaaba ko ya julde be den julde ko woni ami ade tan day no tumi tori kensi Allah o tan nabi tan day no hore me bay pelle to kan nabi to en hakke tay la sir tan tigi day no hore me to hore bala na wona na gurndam aduna jaasu kun ko ngala faida ci kun bonnani ma gurndam ma saati da dan ara ci ta sahara no atu kun ci ke fer mo ala dina o daro to dan ka tumi na ya le tani kun tutura ba e jalla jaka mi wonta en gulla ara mi ara no atu ya Allah dan julde hewtede non kada o enni wo Allah ko dum en am wali dawla khamsa tan yetta jawdi ko jama o poje ko ara ko hore hotgol jatta yedi yanta be ay ta jetta ma gol ben na he a ne mbar hebi gol ben na he ni honto nokel kan kone na marka profita ara ko gundang hewtina kone na marka profita kiranya kamar ka pakka kamar ka porofita yani ko ngoy ka kan bada do min jonna inde woni na marka wujja donc na marka wujja ara bi plus ne sala ka wujja ara ti zero singur na ngade ngewti no wonno nafa ko enta ko jul ha ka ko dai ni tago shafa ni ke dai ngude am do ner mi joji afa ni ka sin ni tago tem sama ta den dai no hor ma yalla kan dai no tago aqdu amwalin nas bil batil ko dum woni sappo e ko jettugol jawde yimɓe hoore mere sappo e tati assati ka goyka sappo e tati assati fif bel kayl wal misan ɗoytugol peese ma ɗoytugol ede sappo e nayi alhirsu fi ttijara hodugol kanjula yaga waɗa tic tac kar no jogi hakkil baba no wawi wawi watta jula yaga ko ami toon noon no hulɓini ngur dan dan so waɗi on tic tac ɗon o jetti ko yimɓe jeyi o jetta o tarafu ɗa o jetta o tarafu ɗa o yawa mantano ɗi makko en he mi tuƴƴini kaarijo mi tuƴƴini kaarijo ɗum laara ko jogii ɗon eedi sina no woodi ko wotta joni noon a waɗi ko Allah yiɗa yallaki a mantoya a waɗi bone summaramay saabi ha ɓari a a ɓugike bone on a bonta ɗum ko bone Allah subahanahu wa taala no haɓdima kasibul mali bel halsul kaabibe faggora jawdi gongol fenade sappo e jeego alla ihtikaru bi an tukbi a sila summa tuzihiruha inda hajati nnasi ilayha ihtikar hey njula hey yalla faabo yo njula wo yettugol ko marsandise mum on suuɗa hara fewnde on saati mo kala no mari marsandise on ammara ko maakon suuɗa ha ñande gooɓe inne ene eɗon anndi ka kawde kariyeete e ɗum ala fewndo no saɗi itta woɓɓe ya bibilis tan he kaari en noon no maɗi kon noon e sa waɗaali seeɗa mi waɗama hollo ene an wo makko on heɓi bone yo Allah tan ɗo mayde on tubaali on bone ɗon are on alaaka ya on ka Allah sappo e jeeɗiɗi bayu kulli muharramin kal hamri wa aflamil fasad wa sara'ibil aghani al muharrama wa sajairi wa daf
alal ikhtilat bainal ulama sapo e jeedi non gongeng yeey gol kala ko Allah harmi he lagine mi ya ka cornis mi faala yawde telen ka ente kamay ka cornis kamay dara be yi kay nete non ka annante mi ka telen ka borun ko wonta ida yawde ka cornis naka oturu don dare o eh awa landriya tigi ka turnam don heewi ka tawataaru suka men dari no jogi bare min bare ji ko ne ko kona de ye ye bare ji wona de ye ye on ka kuma ore manan ko mun kunna kal khamri wa no bere wa fulanul fata filmu ji bondi bonna di jikku filmu ji halkay di aden yeey bol ni filmu ji wa sara'itu laghani al muharrama yeey kaseti ji gimi bondi harminaade on do kare no harmi kal islam ko tawa ni zaatwal sotto wal yite al kidb mutlaqan fanaade melat kala fanaade no harmi wa damuha al kadhibu ala allah wa rasuli ko buri wol binade fena ko fen golla allah fa abba allah abba inna sappo e jeenay qatlun nafsin muharrama ettugol won ki horminaaki qatlul ghair yani qatlun nafsin muharrama ittangol hore mu won ki mun warta ko warta ko min al kaba'ir sigo do wartike gilanyande inna o mayi ha nyande onati jahannama nyande wo ko wartori ko Allah te warto o setan no nyande ona te jahan wa tabo kon ne bata ci di ma warto da yani kon ne bata ko ta be ta wi wart wa tam da hore ma war gol goddo go goddo yobe ya ya war goddo ya war ya non fo ko jahan ma suti don e dan golle mon son tuba arida bil fahisa wal haram ma arhamha wel torgol bone e ko harmi hara ko sikko ma na mo hikko dirda wono bandira o ma debbo holle jaatigi mu'un ma yaayira o ma holle jaatigi mu'un ma bidda ma debbo holle jaatigi mu'un ma neenira o ma kala mo gastaaje tude holle jaatigi mu'un hara e dawel tigi inna yo Allah boyin onu wadi islamu ngirangan ko islamu ngarmini teu ko se kayla lu sarai defter ne ngile le sarai on wa ci allah hakki mura kal den defter mi jang be ni wo ko allah hakki teu ko se ko se wi marana udigu kulle dam fop ko ni marana udigu ko ko se are ne gerto gal ala yang mi de en are ne dortona don tonal ka kangal woni non ko kangal woni chefon neeniraade buyno takko ɗon don tono to suko koyno faala e maade jeejo he don ton ɗum to sokum noddinde ɗon joggude ɗon jana ngal rek tan piya kura ɗo holla wande ma ɗo ko min jeeyɗo a noddinta ɗo nawlu ɗum ɓe rewɓe ɓe yiɗa ɗo mi kasidaɓe goɗɗo sa tutike ɗo goɗɗo mi addu allah e balɗe ma ko ɗum don tonal ngal woni e hollude don ko ngal jogi nawliigu kira jogi nawliigu kulle ɗen fof ko ala nawliigu o ko ko sewi ko sewi yahe ko wuro kesso kame neata ɗum si deyi gogtino ɗon gori ɗiɗino ɗon gori yara ni ngi jaway haa jippo ɗin min ngi jawa haa jippo giya nawlata allah wi mi harmini tew kosowota war nawliigu e hoore gorko yaen occident tawde ko tew ko tew wuuri ko wiyete pinal makko ngal so présentima ɓeyngu ma koya yettum ɓeyngu makko lumnoɗa muramo ɗenngal pour lui haray kanko woni satisfait puisque a satisfi ɓeyngu makko hara mo yoltanima ɗum miɗon anndi miɗo anndi ka gongiya no chine hari mbi laami ngiye ka université chine sin présente jiwɓe ɓurɓe laɓeede jiwɓe sin e makki seeɗa ningi mbaɗa ngi lumno goɗɗo
kamera tidi nga annani pop filmi o yaltina e television anja pop kono kambe be surindire yo ngandi ko so na la ral be yaltini gollane be tay di wupilun na ko jiwo di hersi tay jiwo ngondirat tay de na wuli gwala imanu ala hepsala mi do ngandi mi do andi wadi adna ono tankari ko wala nan ndengu makko kiske na wuli gwala nyaminu tew ko se Allah wari na wuli gum panu adama nayo hewtudo angal na wuli gum ona ade jaatudo mula adama ki yadkhulun nara dayus na dayite gorko wonto dayus tan san landa mula bonon dayus na ko gorko mo nawla be ngurem inde pinal ara fi lo be ngumaa e ko be ngwa men ni o hoye la ndugi ka fa ande na ingi mi o te bala je den mi ande na nae boje ko min tunji ko be gorko wona nawlu bon aqulu almita wa dam wa lam khind nam gol ko harmi ko allah harmi ko wonno gaydi adamu tanazzi min albaul ya ka hur ko to soko hara jatta tandiya lat ndata ko tal tibura al khiyana jamfa no gay joy al zulm tonye no gay jego man ghayyara manar al ard on sansu do system dotisman on denna ko ben 5 sur 20 an ado la darmude yetta e kawtal maada 5 meter ma jetta dum 10 meter ma jetta 1 meter ma jetta 50 demi meter ado la na tay re di makuni sirfal wala sabasima anati jahannama peske za juule ndi le di Allah jibata juul jamaal sa salliki ke ndi le di Allah fala ko salliki ma be aya ko daki ti adam do jata tak tumbere min arti jali kale di kawtal makko wa ya dum ma ha ke arti wata dum kale di makko so no gay je alman no bel ata wawla wo ko ka wawlida no gay je ti atta jassus e utir gol ba ko te fako gol lata alan hudu gol banu adam e momu al ghidru hudu gol al ghurur yani hodi takon la si yamabil jamali tenkinisi ko ngari bungiraki wal mal ma jawti bungirani wal jaw ma darja bundira ngandal daka no chapanta debili daki at la to ran ta di bol enda chapanta te ta ti anna mi ma won gol watto chapanta te nay al ghibat nyore chapanta te joy asrbu fi aniyatin aw kubu min azat wa fitna yaadel gol kuyen yaadel gol weru on kanke ma weru on kales chapanta teje di al iman ko non feewndi hande al amnu min makri la hola gol pewdi allah chapanta teje di wa adamul khawf min ngad sal da hun golle tamakkon chapanta teje rat al ya asmi rahmatullah tade ko yurme de allah chapanta teje nay ar ya wiingo chapanta nay kitmanul ilmi sharri amma salha anda ko goddo landi anda ko fala do andude shoda mo fi wota andu ko anduda wonan ganyal bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi waswisa fi sudurin nas min al-jinnati wan nas allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu bi al-islam wa ahla wa tudhillu bi an-nifaq wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik والغادتي لا سبيلك وترزقنا بها كرامه الدنيا والاخره اللهم ارنا فارزقنا اتباع والباطل باطلا فارزقنا اجتناب واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى